حسن كحسن الكلام ومنه قبيح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imam rahimahullahu ɓe maaki, baabu damal ash-shi'ru, gimi ɗi, hasanun ka hasanil kalami wa minhu qabihun. Ɓe maaki ash-shi'ru, gimi ɗi, ko labaaɗum, ka hasanil kalami, wano labaaɗum haala e haalaaji hedditiiɗi ɗi. Wa minhu, no e gimi ɗin, qabihun, ko kaani. Ma'ana tarjama on, no karamokooɓe goo wiiri, ash-shi'ru kalam. Ko wiyetee kon shi'ri ko haala. Wa'u ka wa haalaaji hedditiiɗi ɗi. Ko wiyetee kon haala hino feccii pecce jelu. Naatelen ka nahawu maa balaaga maa to e to wonɗen wowlude. No feccii pecce ɗiɗi. Ko amma haala kan ko moƴƴa, maa ɗum haala kan ko bonka. Ko wano non gimɗi. Gimɗi ko haala. Hino e muɗum ko labaa, hino e muɗum ko kaani. Hino e muɗum ko moƴƴi, hino e muɗum ko boni. Labaaɗum mun ɗum no labaa, kaanuɗum mun ɗum no kaani. Jooni mo wowlii ɗoo haala, fii wonaa ka gimi, o yennii goɗɗo, maa o ño'ii goɗɗo, maa o aybinii goɗɗo, maa o fenii e hoore goɗɗo. Wonaa gimɗi, ko haala weftaaka, ko haala. Ko honɗum ka kontetee? Ha? Ko bonka. Mo wowlii haala tawi o waaji, o noddu e tawhiid, o noddu e sunna, o wowli ko dagii, ko ɗum haala ka ñaawetee? Ko moƴƴa. Ko wano non gimɗi ɗin. Hasanuhu hasan, wa qabihuhu qabih. Ko ɗum waɗi, si tawii no wiirnoɗen e nde, alhamdulillahi, ka jonnde ɗoo fii muɗum hino feeñi. E defte heewuɗe janngaama ɗoo, tawi ko gimɗi. Laamiyatu Tullaab, ha? Manzumatul Haa'iya, Manzumatul Laamiya, Sullamul Wusul, ha? Wonɓe janngude nahawu ɓen no anndi Alfiyatu Ibnu Malik, Alfiyatul Iraqi, wonɓe janngude mustalaha ɓen. Han ɗoo fof ko ash'ar, ko gimɗi. Ɗum ɗoo fof ko gimɗi. Hino e muɗum ko tawata ko tawhiid. No e muɗum ko tawata ko fii iimaanu yewti. No e muɗum ko tawata ko fii mustalah al hadis. No e muɗum ko tawata ko fii nahawu. No e muɗum ko tawata ko fii balaaga. Wa hakada. Idan moƴƴuɗum mun ɗum no moƴƴi, bonɗum mun ɗum hino boni. No woniri non haalaaji ɗin, hino e muɗum yennoore, hino e muɗum ñoore, hino e mum penaale, hino e mum ko nandi hen, wano non kadi gimɗi ɗin. Idan, qala rahimahullah, babu ash-shi'ru hasanun ka hasanil kalami wa minhu qabih. Qala rahimahullah, حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن زياد عن الزهري عن أبي بكر عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبي بن كعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من الشعر حكمة. Hino e gimɗi ɗin kon ko tawata ko hikma. En jantike ɗum e darsu men feƴƴuɗo on. Kon ko tawata ko ko mari nafoore, Sabu ko yewtere nden mofti kon, immorde e noddugol e tawhiid, e noddugol e sunna, e ɓanngingol goonga, e bonnutugol fenaande. Inna mina shi'ri hikma. Ko ɗum waɗi ko tawata kon ko hikma, neɗɗanke julɗo on no newnana haajitorgol, nafitorgol, ko tawata kon ko ko boni, himo yamira woɗɗitagol. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عبد الرحمن بن زياد بن أنعم عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أو عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo Allahu on maaki: "الشعر بمنزلة الكلام." Ɗo woni mahallu shahid on. "الشعر بمنزلة الكلام." Gimɗi ɗin hino e pilaasi haala ka. "حسنه كحسن الكلام، وقبيحه كقبيح الكلام." No laaɓi. "الشعر بمنزلة الكلام." Gimɗi ɗin no e jipporgal maa no e pilaasi haala ka. Yewtereeji hedditiiɗi ɗi. "حسنه", labaaɗum mun ɗum, "كحسن الكلام." Ko wano haala labaaka ka. He? Kala ko haala kan ñaawaa, ko ɗum ɗon ñaawetee. "وقبيحه", kaanuɗum mun ɗum, "كقبيح الكلام." Ko wano kaanuɗum haala kan. Si tawi no woodi haalaaji goo hiɗi hewti daraja shirku, no woodi haalaaji goo hiɗi hewti daraja zandaqa. He? Haalaaji goo no hewti shirku, goɗɗi no hewti keeferankaaku, goɗɗi ko naafiqankaaku, goɗɗi ko faasiqankaaku. He? Wano non kadi gimɗi ɗin. Wano non kadi gimɗi ɗi. قال رحمه الله: حدثنا سعيد بن تليد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني جابر بن إسماعيل وغيره عن عقيل عن ابن شهاب، أي إمام الزهري رحمه الله، عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها, tabiti neene Aisha, كانت, ɓe laatino, تقول, hiɓe maaka, "الشعر", ɗi gimɗi, "منه", no e majji, "حسن", ko labaa. Ino e majji ko labaa, sabu labegol ko ɗi mofti ko. "ومنه", no e majji, "قبيح", ko kaani. Ko kaani, si tawi ko ñoore, maa yennoore, maa haala aawasaaku, maa haala shirku, maa haala bidi'a, maa ko nandi hen, haray sikke alaa ɗum ɗon ko ko kaani. Ñaawoore mun nden no ƴetta daraja muuɗum on. Si no hewti daraja keeferankaaku, ñaawee keeferankaaku. Si no hewti daraja shirku, ñaawee shirku. Si no hewti daraja faasiqankaaku, ñaawee faasiqankaaku. Neene Aisha non maaki ka wasiyagol maɓɓe ɓaawo ɓangingol alhaali on. Ɗo wiyetee faamu. Ko attii kon fof taw ɓe ɓangini haal gimɗi ɗin. Ɓe maaki, "الشعر منه حسن ومنه قبيح." Idan an foti a wowlay woni gimɗi ɗin an tigi. Maa a heɗitoto ɗi woni. Ko waɗi non, ko dagii wowlugol kon no dagii heɗitagol. Ko harmi wowlugol kon no harmi heɗitagol. Foti an tigi a wowlay woni gimɗi ɗin. En yewtii ɗo e nde, haa hannde ɗum no woodi. Wano wonɓe janngude ɓen tigi tigi. Miɗen, so a yehii wano Senegaal, a yehii wano Moritani, ɗa jooɗoda ɗo e goɗɗo, o yuɓɓane ɗon gimɗi ko faala. O jogoo karam kaydi makko, o yuɓɓane ɗon embere ko o faala. A wonde taƴi. No woodi haa hannde. Bal musaabaqaaji mun no woodi. Naam, wonɓe waɗde mutaaba wano Jamia Islamiyya. Kenen a yiyay hay, winndu ton lanndoɗaa Ashairu Senegali. Yimoowo Senegaliyankeejo o. Ɓe yaltinante mo, ɓe yaltinani gimɗi makko ɗi. Yeeso karamokooɓe, hooreeɓe e julɓe. Sabu gimɗi ɗin hiɗi mofti, ɗi moftaa ko tawata haɗoore hino e mum. Ko ɓangingol ganndal. E ko nannditata e ɗum. Idan, neene Aysa maaki, gimɗi ɗin hino e muuɗum ko labaa. Hino e muuɗum ko kaani. Idan, si tawii hiɗa mari ko wiyetee kon taaqa yuɓɓugol gimɗi, ko yaa eɓɓindano ko labaa kon, rentoɗaa ko kaani ko. Si tawi ko a janngoowo, ko yaa janngu gimɗi labaaɗi ɗin, rentoɗaa janngugol gimɗi kaanuɗi ɗi. Si tawi ko ka heɗitotooɗo, ko yaa heɗito ko labaa kon, rentoɗaa ko kaani ko. Wa hakada. Naam, ko ɗum waɗi neene Aysa ɓe wasiyii, ɓe maaki, "Khudh bil hasani." Khudh, nanngu, bil hasani, ko labaa kon. Haygol menen men janngataa gimɗi, men heɗitotaako gimɗi. Ko honno e gimɗi woni ko faandiɗaa? Naam. Ko weli hunjagol kon fof ko gimɗi ɗin ɓuri. Ɗum weli hunjagol. Goɗɗo no jannga ɗo gimɗi 100 hara o haaɓaali, o aamaali. No woodi woɓɓe ɗo yo ɓe janngu senngo ɗerol hara ɓe haaɓi. Ngaameelo heɓii ɓe. Dan ko huunde softinaynde. Naam. Wada'il qabih. Wada'i, terto, al qabih, ko kaani ko. Terto ko kaani ko. Ko ɗum waɗi toujours en wi'ay, maadaama en hewtaali mustawa waɗugol fatuwa, pottinen hoore men e ɗin, e on pilaasi. Tertoɗen ñaawugol. Tertoɗen ñaawugol. En fawaaka ɗum. Tuuginaaɓe e mum ñaawugol ɓen e taƴugol ñaawooje e waɗugol fatuwaaji ɓen no ton. Hita tuɗano, ta tuɗu hoore maa e huunde tawnde fewtaama. Man istaghala ma la ya'nihi, yafutuhu ma ya'ni. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wallahi, kala neɗɗo daraniiɗo ko tawata fewtaamo, ko ko Nelaaɗo maaki kon, Islaam makko moƴƴata. On non o yanay e ko tawata bonnay Islaam makko on, lo'inay Islaam makko on, tuusay Islaam makko on. La shakka. O maraa ngal daɗirgal. Idan, neene Aysa ɓe maaki, nanngu ko labaa kon. O nanngu ɗo, na yamiroore wajimbingol ni, ko hollugol no dagani ma jogitagol, foti ko janngugol, foti ko heɗitagol, foti ko yuɓɓugol. Ko labaa kon, no dagani ma. Tertoɗaa ko kaani kon. Wa neene Aysa o wi'i, "Wa laqad rawaytu," min tigi mi fillike. Tan hollugol wonandema, ɓe wi'aali tun, ɓe anndinaali ma tun no dagi, ta kamɓe ɓe gollitiral. Ɓe maaki, "Wa laqad rawaytu," min mi fillike, min shi'ri Ka'b ibn Malik, immorde e gimɗi oo ɗoo sahaabaajo, Ka'b ibn Malik ko min ash-shu'ara, hakkunde sahaaba en. E Hassan bun Sabit, Abdullahi bun Rawaha, ɓee ɗoo fof ko tawanooɓe min ash-shu'ara, min bayni sahaba. Ko tawanooɓe e yimooɓe hakkunde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. En janngi ɓaawo gaa fii Hassan bun Sabit. Naam. Ɓe maaki, mi fillike immorde e gimɗi Ka'b bun Malik ash'aran, gimɗi ɗuuɗuɗi. Min haa no e majji alqasidatu, gimɗi, fiiha tawi hino e majji 40 baytan. 40 baytan, gimɗi 40. Mi fillike ɗum immorde e gimɗi Ka'b bun Malik. Wa duna dhalika, e ko hewtaa ɗum. Naam. Neene Aysa ko ganndo nun ko moolana. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه قال: قلت لعائشة، mi wi'anno yumma Aisha radiyallahu anha, أكان، e hara laatino رسول الله، Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, يتمثل، hiɓe misilayno, bi maana hiɓe yewtayno, بشيء، goɗɗum, من الشعر، immorde e gimɗi. Nelaaɗo no yewtayno goɗɗum e gimɗi. Kamɓe ɓe fuɗɗataano gimɗi ɗin. Kono gimɗi ko goɗɗo wowli, kenen hiɓe fillitotonoo ɗi. Oo ɗoo lanndii neene Aysa, si tawi Nelaaɗo hari no filloo goɗɗum immorde e gimɗi, bi maana ɗi goɗɗo goo yuɓɓi. On saa'i, فقالت، neene Aysa maaki, كان، Nelaaɗo laatino, يتمثل، hiɓe misilayno, hiɓe fillotono, bi shay'in, goɗɗum, min shi'ri Abdillahi bun Rawaha. Immorde e gimɗi Abdullahi bun Rawaha radiyallahu anhu. Hino e muɗum, "Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi." En jangi ɗum ɓaawo ga. "Wa ya'tika bil akhbari," hino addande ma humpitandeji ɗin, "man lam tuzawwidi," on mo a yooɓinaali. A jonnaali mo njooɓa yo yahu o mooɓindira ya humpitandeji o addani on no addani ɗi. Maana wota wonu neɗɗo jooɗotooɗo yoɓa ɗo, addano yelan habaruuji, addano yelan habaruuji, heɗitono yelan ɗo, yahano yelan ɗo, la, jooɗo. Habaruuji arana e hoore mum. Habaruuji arana e hoore mum. A to njinaaka yoɓa goɗɗo yo yahu o mooɓindirano e ɗum. Naam, wayda ko yimɓe jamfa ɓuri heewirde ɗum. Qala rahimahullah, haddathana Musa, qala haddathana Mubarak, qala haddathana Al-Hasan anna Al-Aswada bun Sari haddathahu, qala o wi, "Kuntu mi laatino sha'iran yimowo." O ɗo o wi, "Kuntu mi laatino sha'iran yimowo." Ɗo ko sahabajo radiyallahu anhu. Fa qultu, wi mi nyande go, "Ya Rasulallah," en jangi ɗum ɓaawo ga, "imtadahtu rabbi," mi manti joomi am. Mi manti joomi am, bi maana e gimɗi. A accata mi nani neɗi. Fa qala, nelaɗo maaki, "Amma faamu, inna rabbaka," tabiti Allah jeyɗo ma on, "yuhibbul hamda." Imo yiɗi yettore nde, "wa mastazadani," o ɓeydanali lan, "ala zalika," e dow ɗum ɗon. Mi wi e nde karama ko ɓen ɓe maaki, no tawa karama ko ɓe wonde yiwde no yuɓɓi gimɗi. Tawhid, ino yewta fi sifaji Allah tabaraka wa ta'ala, e mawnugol Allah tabaraka wa ta'ala. E moƴƴereji Allah tabaraka wa ta'ala, ko e ɗo woni ko ɓe ƴetti immorde e ɗiɗo hadisaji, ma oɗo hadise, e ko nandi e makko. An non Allahu tabaraka wa ta'ala mo yiɗi mantoje ɗe, mo yiɗi yettede. Idan ɗum ɗo fo andini en, tarjama on andini en, mana en heɓi e makko ko tindini wonde gimɗi ko haala. Laba ɗum mun ɗum no laba, kaanu ɗum mun ɗum no kaani. Nene Aysa wasiyi en wonde jogi to ko laba kon, a tertoɗa ko kaani ko. Ɓe ɓanginani en kadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe tigi hiɓe heɗitotono, kamɓe tigi hiɓe wowlayno kenen, ɓe misilayno, ɓe mana hiɓe fillotono. E tan ɗum ɗo fowtindini wonde hino dagi seeɗa muɗum e mbere haaju, e mbere haaju. Ɗa faala hunjaade mas'alaaji nahawu, tawi ko ɓuri newaade ko manzuma on ɓuri newanaade ma nde hunjoɗa, hendoɗa mas'alaaji ɗin, hendoɗa dawabituuji ɗin e qaaidaaji ɗin. Ɗa waawi haajitorde, wannon e balaaga, wannon e sarfu, wannon e mustalah. E kala fannuuji ɗin, e kala fannuuji ɗin. Naam. Qala rahimahullah, babu man istanshada shi'ra. Man istanshada, on yiminiiɗo, on yiminiiɗo a shi'ra gimɗi ɗi, bi maana ɗaɓɓuɗo yo goɗɗo yiman ɗum. Ɗo anndi oɗo siin e taaw ko talab. Ka sarf ko o talab, ko ɗaɓɓugol. Istat'ama, istaghfara. Naam. Fastat'ama ahla. Ko non firo muɗum. Ka Suratul Kahf. Istat'ama. Ha? Ɓe ñammini, bi maana ɓe ɗaɓɓi ko ɓe ñaama. Ɓe ɗaɓɓiri yimɓe saare nden ko ɓe ñaama. Idan, man istansada, on yiminiiɗo as-si'ra gimi ɗi. On ɗaɓɓuɗo yo goɗɗo yiman mo o heɗito. Naam. Qala rahimahullah, haddathana Abu Nu'aym, qala haddathana Abdullah ibn Abdurrahman ibn Ya'la, qal, o ɗo wi, sami'tu Amr ibn Sharid, mi nani o ɗo sahabajo, mi nani o ɗo Ani Sharid, o ƴetti e o ɗo sahabajo radiyallahu anhu, qala, o ɗo sahabajo wi, istanshadani, yiminino lan, ɗaɓɓirno lan yimugol, ɗaɓɓirno lan yimugol, hombo wonno ko ɗaɓɓirinmi ngol yimugol? Annabiyu, ko annabajo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ɗaɓɓirimmi yimugol si'ira Umayyata bun Abi Salt. Gimɗi oo ɗoo ɗi. En jantinoke fii oo ɗoo ɓaawo gaa ko ɓooyi. Oo ɗoo ko tawanooɗo e yimooɓe ka jaahiliya. Oo ɗoo ko tawanooɗo e yimooɓe ka jaahiliya, neɗɗo waawnooɗo yewtere. Gimɗi makko ɗin kadi no mofti tawhiid. No inna oo ɗoo gimɗi makko ɗin no mofti fii mannguuji Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Himo yewti fii malaa'ika, himo yewti fii kodduruyee, himo yewti fii yiite, himo yewti fii aljanna. Ko waɗi non himo janngaynoo defte yawtuɓe ɓee. Ko ɗum waɗi e nder ɗum ɗon o heɓi ƴellitande, o heɓi humpitande fii ɗum. Himo anndunoo kadi fii argol Annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam. Bal no innanoo himo tanƴininoo wonandema ko kanko wonata Annabaajo on. Waawɗo yewtere, waawɗo haala. O tanƴini kanko wonata Annabaajo on. Ɓaawo Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, nelaama, tawi geɓal ngal fuutorii mo, ɗum waɗi haa o yeddi. Ɗum waɗi haa o salii gomɗinde. O faalegol geɓal no hulɓinii haa feƴƴiti. Allah tabaaraka wa taala dandu en wonde yimɓe faalaaɓe geɓe. Neɗɗo si o woni faalaaɗo geɓal, pooɗantooɗo geɓal, hirbantooɗo geɓal, haray o tardi. O tarday, o tardina. O tarday, o tardina. Idan ɗum ɗon sakkii mo gomɗingol Allah tabaaraka wa taala. Himo anndi goongugol nelal ngal. Himo anndi, wonaa wonde himo majja. Ndaaren ko honɗum fawnoo Abdullahi bun Ubay bun Salul. Ko honɗum sakkinoo mo e gomɗingol? Ko tanƴinagol geɓal, ko faale geɓal. Ɗon haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ganndal ngal, alhamdulillahi, hiɗa anndi no rentin maa e ɗum, no reenin maa e ɗum, no haɗu maa ɗum. Naam. Jooni non, hakkee gimɗi oo ɗoo ɗin ko labanoo. Ko ɗi marnoo, moftunoo ma'anaaji, yoga e majji ko moftunoo ma'anaaji labaaɗi. Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ɗaɓɓirayno woɓɓe goo yo yiman ɗum gimɗi makko ɗin. Ko ɗum waɗi oo ɗoo inni Nelaaɗo ɗaɓɓirii mo yimugol gimɗi oo ɗoo neɗɗo. O wi'i, "Wa anshadtuhu", yiman moomi kanko Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Yiman moomi ɗii ɗoo gimɗi. Fa akhadha annabiyyu, Annabiijo on nangi, sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, hiɓe maaka, "Hii." Si mi yimii gimol, ɓe inna, "Hii." Mi yima kadi gimol, ɓe inna, "Hii." Hatta anshadtuhu, haa yimanmi ɓe mi'ata qaafiya. Mi'ata qaafiya, haa yimanmi ɓe gimɗi 100. Ko wiyetee qaafi, anndi gimɗi ɗin ko ɓuri heewde kon, a yi'ay defte goo, gimɗi goo, ko annon gimol no mari nguddoy ɗiɗoy. Defte goo, no annduɓe mooɗon muhiiɓe ɓen no anndi. Kala gimol, maa kala saduruwol. Ay, kanko ko binndi ɗiɗi e nguddun o waɗi. Kala ko nguddun aranun kun harfere ko anniri. Haray nguddoy jowaɓoy koy, nayaɓoy hedditii koy, ko ɗum lannirta. Woɓɓe ko non yaari. Binndol gootol ngol, kala ko peccun aranun kun halfere ko kun ɗon lanniri, ko ɗum peccun ɗimmun kun ko nden halfere lannirta. Ɗum ko qaafi. Maanaa ko ko wonaa peeseeɗo non. Woɓɓe goo, deftere nden nde fof pettu mayre, ko harfu gooto nde lannirta. Masalan, Manzumatul Mimiyya. Manzumatu, kono Addaliya. Jannguɓe e mooɗon deftere wiyeteende nde Yuusi, Addaliya, nde ɓe innande Daliya. Ko wan non iwde ka nde fuɗɗi, haa ka nde lanni, ko harfu daal woni ko nde lanniri. Laamiyatu Tullaab. Ceerno Samba Mambeya. Kono waɗi si nde inna Laamiya, ko waɗi non ko harfu laamu woni ko nde fof petto mayre nde lanniri. Kala binndol ko harfu laamu woni ko nde lanniri. Wiyetee qawaafi. Idan, haa yimanmi ɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gimɗi 100. Han tindini wonde hino dagii yiminagol. Yiminagol bi maanaa ɗaɓɓirgol goɗɗo waawɗo yimugol yo yimane. Yo goɗɗo yimane ɗo Manzumatul Laamiya. Ɗen anndi, alhamdulillahi, hunjiiɓe nde no ɗo nun. Hunjagol ngol fuɗɗano, alhamdulillah, no kontina programme o. Ƴettaaɗo on tenti, sakkitaaɗo ƴettee ɗon, hiɗe rerɗina jamaa, yo ɓe kontino e makko, ɓe rerɗa e makko. An non karamokooɓe ɓen innay al ilmu fi suduri la fi sutur. Ganndal ngal ko ko woni kon ka nder ɓerɗe, naa ko woni kon ka nder binndi. Tan no moƴƴi neɗɗanke o wonda e ganndal makko ngal kala ka o yaari. Yo taw so o yaltii ka suudu makko, ganndal ngal no ka suudu kanko himo ka maakiti, ganndal ngal no ka suudu himo ka biro, ganndal ngal no ka suudu himo ka juulirde, la. Naam. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, in kaada, hari Umayyata bun Abi Salt, hari o ɓattike la yuslimu nde o silma. Hari o ɓattike nde o silma. Naam. Riwaaya goo, o silmiri gimɗi makko ɗin, o yeddiri ɓernde makko nden. Hakkee ko gimɗi makko ɗin mofti geɓe ko yowondiri e tawhiid. Yewti fii mawnugol Allah tabaaraka wa ta'ala, yewti fii malaa'ika, yewti fii yiite, yewti fii aljanna, e ko nanndi. Nelaaɗo maaki hari o ɓattike nde o silma, kono yiɗugol geɓal ngal sakkii mo silmugol, wal iyaadu billah. Yiɗugol geɓal ngal sakkii mo silmugol. O yiɗugol geɓal, maa hulgol fuutoreede geɓal. Woɓɓe ko geɓal faalaa. Woɓɓe no heɓi geɓum, no aani wota kun ɗon fuutor ɗum. Ɗo fof ko masiibooji. Ɗo fof ko minal masaa'ib. Allah tabaaraka wa ta'ala dandu en. Qaala rahimahullah, haray non ɗii ɗoo gimɗi en anndi ko wi'aa ɗoo Nelaaɗo heɗitike, Neene Aysa heɗitike, ɓe wi'i ella alaa e muuɗum. Ɗum ɗon fof ko gimɗi honɗi? Ko gimɗi dagiiɗi ɗi. Ko gimɗi dagiiɗi ɗi. Gimɗi dagiiɗi ɗin le ko moƴƴi ɗi. Ammaa gimɗi harmuɗi ɗin, tawɗi no mofti sirku, no mofti keeferankaaku, no mofti aawasankaaku, ɗum ɗon ko harmuɗum. Ɗii gimɗi dagiiɗi kadi moƴƴaa ɗuɗɗinorgol ɗi. Gimɗi dagiiɗi ɗin moƴƴaa ɗuɗɗinorgol ɗi. Tawa ko soholiri gimɗi ɗin kon no ɓuri ko soholiri kon Qur'aan, no ɓuri ko soholiri kon hadiis, figuhu, tawhiid, e ko nanndi hen. Ko huunde bonde. Na'am, gimɗi ɗin dagiiɗi ɗin hino dagii, kono asili e moƴƴereeji ɗin fof ka ganndal ko Qur'aan, hadiis, e ko faaminta on ɗo ɗi, faaminta neɗɗanke on ɗii ɗoo. Ko ɗum waɗi hinaa yo on tigi yo taw ko o jaalori ko gimɗi. Haray o soholiri ko ɓuraa, o accii ko ɓuri. Non ko noone e perdi, ko noone e hayrere. Ko ɗum waɗi o hikki ɗon kisan kanko imaamu on, rahimahullah, baabu man kariha al-ghaliba alayhi ash-shi'r. Baabu damal, man kariha, on añuɗo, kon ko tawata al-ghaliba alayhi, ko ɓuri jaalaade e dow makko, ash-shi'ru, ko gimɗi ɗi. Ɗo ko gimɗi dagiiɗi ɗi. On añuɗo fii huunde tawnde, maa on neɗɗo tawɗo ko ɓuri jaalaade e makko ko gimɗi ɗi. Maanaa hino añaa yo taw ko gimɗi ɗin ɓuri jaalaade e neɗɗanke o. On tigi yo soholir Qur'aan, hunjagol Qur'aan, faaminagol Qur'aan, sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam e ko nanndi hen. Ammaa yo taw ko ɓuri jaalaade e makko ko gimɗi, laa, non ko huunde añaande. Ko waɗi non, o laawinanii hoore makko ko ɓuraa kon, o soholiri ko ɓuri kon, o soholiri ko ɓuraa. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن موسى، عبيد الله بن موسى، قال أخبرنا حنظلة عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Nelaaɗo maaki, لأن يمتلئ، لأن يمتلئ, nde heewata, جوف أحدكم, reedu goɗɗo e mooɗon, قيحا, mbordi. Nde reedu goɗɗo e mooɗon heewata mbordi, maanaa reendu ñola, taa ko mbordi tun woni e mayri. خير له، خير له, ko ɗum ɓuri mo moƴƴande, من أن يمتلئ, e diini nde reedu makko ndun heewa, شعرا, gimɗi. Ɗum ɗo ko tinndin ɗum añegol nde neɗɗo on jaalora ko wiyetee kon gimɗi. Imam on ngoy no addi ka Jami, ka deftere, ka Sahih Bukhari. Wonde neɗɗo hino aña yo neɗɗanke soholir gimɗi, haa ɗum ɗon soholina mo gaanin Qur'ana e hadise. Hadise on, on jangi Mukhtasar on, annda si mo addi mo ka Mukhtasar, kono mo addi mo ka Sahih Bukhari. نعم. قال رحمه الله: حدثنا إسحاق قال أخبرنا علي بن الحسين قال حدثني أبي عن يزيد النحوي، ɗum woni toon. عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما، ka Allahu inni ɗon: "والشعراء يتبعهم الغاوون"، إلى قوله: "وأنهم يقولون ما لا يفعلون". فنسخ، Allahu monti, من ذلك، immorde e ɗum ɗon, واستثنى، o ittintini, maana o hertini, فقال، o wi: "إلا الذين آمنوا"، إلى قوله: "ينقلبون". Oɗo aya, ma ɗe ɗo ayaji, eɗon andi fi majji. Allahu inni: "والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. وأنهم يقولون ما لا يفعلون." "وأنهم يقولون ما لا يفعلون." Naam. Ayaje ɗen hino tindini wonandema yimoɓe ɓen ko bewɓe ɓen jokki ɓe. "والشعراء يتبعهم الغاوون." Idan tindini yimoɓe ɓen ko bewɓe. Ko waɗi noon ko jokkata bewɗo, ko bewɗo jokkata ko bewɗo. Bewɗo jokkata neɗɗo fewɗo, neɗɗo yankiniɗo, neɗɗo moƴƴo. Bewɓe ɓen ko jokkata ko bewɓe. Tindini yimoɓe ɓen ko bewɓe. Yimoɓe gimɗi harmuɗi ɗi, gimɗi bonɗi ɗi, ɓen ko yimɓe bewɓe. Ko ɗum waɗi si tawi ko bewɓe ɓe woni ko jokkata ɓe. Naam. Allah inni: "ألم تر أنهم في كل واد يهيمون." A yi'ali e kala aynde, hiɓe waɗa honno? Ha? Hiɓe yiñño, hiɓe jinda, hiɓe wembo. Ayde honɗum, ayde honɗum? Ha? Kala aynde e ayɗe haalaji ɗi. Bi mana kala haalaji ɗin hiɓe jinda e muɗum, hiɓe wembo e muɗum. Karama ko ɓe wi'i kenen ɓe yenna goɗɗo. A yi'ay kenen hiɓe yenna goɗɗo, kenen ɓe wacca mo. Aaden gooto, kenen ɓe yenna mo, kenen ɓe manta mo. Ma ɓe yenna mo duwaaka yenneede, ɓe manta mo duwaaka manteede. Ɓe manta huunde jaasunde, ɓe aybina huunde teddunde. Ko noon yimooɓe wayi. "Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun." Hiɓe wowlude ko ɓe alaa gollude. Men lammini kaari, men folli kaari, men wari kaari, men wurni kaari. Men ɓorni kaari doleke kanŋe. Wa hakaza. Ɓay ɗe ɗo ayeje jippike. Wono Abdullahi bun Rawaha, Ka'bu bun Malik, Hassan bun Thabit, no inna ɓe arno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe wulla. Ɓe inni Allah no andi ko ɓe yimoɓe. O jippini ɗe ɗo ayeje. Ɓe andi ɓe halkike. Man sa'i Allahu, o hertini, o ittintini. O andini o na yimoɓe ɓen fof sifori ɗi sifaji. O addi illa alladhina, ha? Amanu wa amilu salihati wantasaru min ba'di ma zulimu. O andini ɓen ɗon tawaka e maɓɓe. Gomɗinɓe no gollude ko moƴƴi. Ɓe yotti ɓaawo ɓe tooñeede. Tawi ko defandugol l'islam, e defandugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E sakkagol fenaande. E ɓangingol goonga. Amma ɓen yimooɓe gimɗi moftuɗi ɗum ɗon, kamɓe ɓe naata ɗo. Kamɓe ɓe naata ɗo. Ko ɗum waɗi si o inni, Ibn Abbas wi, Allah fa nasakha min dhalik. Fa nasakha min dhalik. Mana o hertini, na wonde o monti, na wonde aya o ɓaaga montama. Han noon nasku ka salaf, wona nasku ko arɓe ɓaawo ɓen innata kon nasku. Bi mana o tongi, o hertini, fa qala illa alladhina amanu ila qawlihi yanqalibuna wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Idan ɗum ɗo tindini wonde, ko haɗa kon, gimɗi dagiɗi ɗin, gimɗi no woodi dagiɗi, kono jaalorgol ɗi, ɗuɗɗinorgol ɗi, ɗum ɗon ko huunde haɗaande. Ɗum ko huunde añaande. Amma ƴettugol ber haaju, gollitorgol ber haaju, foti ko windugol ma, ko janngugol ma, ko heɗitagol, ella ala e muɗum. Tindini kadi wonde gimɗi wonɗi ɓanginde goonga, sakko fenaande, feññina goonga, ɗin ɗon gimɗi wonaa haɗaaɗi. Qala rahimahullah, babu man qala inna min albayani sihra. Tabiti hino e ko wiyetee kon bayan. Kono wiyetee bayan? Bayan ko waawgol ɓangingol haala, ɓangingol yewtere. Ko ɓuri jaalaade kon, ɓanginira nde ko ɓuri raɓɓudude e konnguɗi. Ha? Arrahman allama alqur'ana, khalaqa al-insana, allamahu albayan. Albayan ko fannu ka balagha. Ɓe jogii bayan, badi e ko nandi hen, ka fannu balagha. Idan, bayanu ko waawugol yewtugol, waawugol ɓangingol yewtere, waawugol feññingol. Naam. Babu man qala inna min albayani sihra. Hino e ɓanganduye on mbileyaagal. Bi maana oo ɗoo bayanu no golla ko mbileyaagal gollata. Bayan no golla ko mbileyaagal gollata. No yimɓe ɓurɓe heewude ɓen, ɓe ɓerɗe mum sansa ɓen, ɓurɓe jaalaade ɓen ko haala ɓerɗe maɓɓe sansira. Argol cuɗana neɗɗanke on huunde, labina nde ka haala, nodda e mayre, tenti fewndo hannde ko wiyetee kon jogiiɓe ko jannuɓe, jannguɓe ɗin fannuuji, fannu no neɗɗo convaincirte. Yimɓe ɗaɓɓooɓe laamu, yimɓe piiji hedditiiɗi. Ko maa ko ɓen ɗon kan no mari e haala. Ɓe aray ɗo, ɓe tawa neɗɗanke, ɓe jooɗoda e makko, añunooɗo huunde, ɓe immotaako ɗum si wonaa o yiɗi nde, nde ɓe waynondira. Maa huunde nde on tigi yiɗunoo, ɓe waynondirtaa si wonaa o añii nde. Ɓe pikkaa mo pikkir goɗɗum. Ko honɗum? Ko haala ɓe présenté e makko. Ko non, ko ɗum Nelaaɗo ma, en yi'ay hadiise on, no mari hadiise. Qala rahimahullah, haddathana Arim, qala haddathana Abu Awana, Abu Awana an Simaki an Ikrimata, an Ibni Abbas radiyallahu anhuma anna rajulan, tabiti gorko, aw a'rabiyan, ma neɗɗo yurɗo ka buruure, atan nabiyya, o arno ka annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, fatakallama, o woli bi kalamin, haala bayyinin ɓannguka. O woli haala laaɓuka, o woli haala ɓannguka. Fa qala annabiyyu, annabaajo on maaki sallallahu alaihi wasallam, inna min albayani sihran wa inna min ash-shi'ri hikmatan. Nelaaɗo maaki, inna min albayani, tabiti hino e ngol ɗo, oo ɗo ko wiyetee bayan. Waawugol ɓanngingol haala, waawugol fensutugol haala, waawugol nanngirgol goɗɗo haala, hino e ɗum ɗon sihran mbileyaagal. Bi maana ɗum no golla ko mbile gollata ko. Ɗum no golla ko mbile gollata ko. Ɗum ɗo ko aybingol bayan sansirteeɗo goonga wattee fenaande. Woɓɓe no inni ɗo ko mantugol bayan. Tafsilu hino muɗum, si tawi bayanu on ko ɓangingol goonga bonnita fenaande, en sikke alaa ɗum ɗon ko huunde ɗaɓɓaande. Amma si tawi woni ko bonnutugol goonga, ñimna fenaande, sikke alaa ɗum ɗon ko huunde ŋiñaande. Ɓe maaki, "Wa inna min ash-shi'ri hikmatan", en janngino ɗum en feƴƴi. Qala rahimahullah, haddathana Ibrahima ibn al-Mundhir, qala, o ɗo wi, haddathani, yewti lam Ma'an, qala haddathani Umar bun Salam, Umar bun Sallam, anna Abdal Malik bun Marwan. Ɗon anndi o ɗo ko khalifaajo e khalifaaɓe julɓe ɓe. On anndi jannguɗo taariha no anndi fii makko. Abdul Malik bun Marwan. Anna dafa'a, o jonnuno waladahu, ɓiɗɗo makko on, ila Sha'bi. Ila Sha'bi. Ɗo ko karamokoojo mawlanaaɗo. Sha'bi. Idan Abdul Malik bun Marwan, o ƴetti ɓiɗɗo makko on, o jonni o ɗo karamokoojo wi'eteeɗo Ash-Sha'bi. Yu'addibuhum. Yu'addibuhum. Fii karamokoojo on yo ne'u ɓiɓɓe makko ɓen. Ɗum ɗo woni ko fuutori en hannde. Ɗum ɗo woni ko fuutori en hannde. Ɓaawo ɗo, mawɓe men ɓen ƴettayno geɗalɓe mum ɓen jonnoya yimɓe kelɗuɓe fii yo ɓe ne'u ɓe. Jan paykoy koy kadi, woɓɓe goo no inni paykun no hatonjini e needi ɓuri ganndal. Paykun no hatonjini e needi ɓuri ko kun hatonjini kon e ganndal. Ko waɗi non, si tawi ganndal heɓike, needi heɓaaki, ganndal ngal karahan ngal duncirta. Ko ɗum waɗi fewndo ngu zamaanu ɗo jannooɓe saɗa. Jannooɓe saɗa, foti ko ka lekkolji, Foti ko ka duɗe marakisu tahfiz. Foti ko hedditi jannooɓe saɗa. Kono ne'ooɓe no fanɗi hannde. Ne'ooɓe no fanɗi. Ɗo noon ko toɓɓere moolanaande ni, haanaande wattaneede hilla e muɗum, kono nde hammi majjirgol jamaa o. A fottay hannde, mo fottuɗaa o hannde, winnday, janngay. Kono so a ɗaɓɓii needi e makko, a yiyay no fanɗi. Tan ɗum ɗo ko toɓɓere moolanaande ni. Ɗo noon, mujtama islami on, kañum haani toppitaade fii ɗum. Ko waɗi noon yo ne'oowo heɓo, fii yo needi heɓo, ko maa ne'oowo heɓo. Yo ne'oowo heɓo anngal moƴƴugol anniye. En accay hakke, haala kan no satti, kono alhaaliiji buy no tindini hawnagol fiyakuuji ɗin hannde. Ko ne'ata, ko ɓuri hasaade kon, ko ne'ata. Mo ko baa on non en innaali mawɗo, kono ko neɗɗo diina, neɗɗo ndimankaaku, ne'iiɗo, annduɗo needi, ko on ne'ata. Wonaa fii tun goɗɗo no waawi daraade ka tableau o winnda, ina ɗum woni ne'ugol. Kono jooni non yo jamaa on waawu organisaade, haa ɓe waawa ko wiyetee kon fasilitude. Ɗon non, ɓen ne'ooɓe, ɓen jannooɓe, ɓe faalaɗen yo jooɗo janna, ɓen no faalaa sifa ko enen wonɓe ka maakiti ɓen faalaɗen kon. Kaa ko enen tun hanndi e ko ɓe, kaa ko enen tun hanndi e ɗum. Hiɓe hanndi e mum, on non hiɓe mari ɓeynguure nde marɗen. Hiɓe mari haajuuji ɗi marɗen. Hiɓe mari mawɓe ɓe marɗen. Alal aqal, daruriya on ko maa ɗum ɗon timma, si on tigi jooɗo. Ko jooni jamaa on no wakkilii. Hay si heɓike jooni ko jonnee sifa on ɗon, tawa joƴƴinay mo. Jamaa on no wakkilii yo ɗum ɗon ƴette o jonnee o ne'a. Buy a taway ɗum ɓernde mum waalaaki. Koygol kaari no jonneede, kañum ko alaa ka jonneede. E hiɗa jooɗii, hiɗa waɗde ko woni waɗde kon. Ɗo ko huunde suninde ko moolana. Si wowlaama ko ella, si fankaama ko ella. Kono alhaaliiji ɗin ko nii woniri. Ko nii alhaaliiji ɗin woniri. Hinaa yo goɗɗo heɓe, yi'e no jogii, no heɓude nafoore mum. Tawa sikke alaa goɗɗo waawataa ne'ude jannoowo, yoɓude jannoowo. Goɗɗo waawataa ɗum. Ko wonaa yoɓeede, maa ko wonaa jonneede, ko fii tanji ɗi woni gollitirde ɗi. Ko waɗi non, ko fof woni yahande kon, kanko alaa on. Nde fof no ka maakiti, kanko imo jooɗii ka juulirde, maa mo jooɗii ka lekkol, maa ka duɗal. Mo kala no ɗaɓɓande hoore mum ka maakiti. Kanko imo jooɗii. No wayi jooni wa si tawi ko dawayɓe yaha ka maakiti, dawayɓe hirnda ɓen tun, ko ɓen hanndi e ko ñaamugol, ko ɓen hanndi e ɓornagol, ko ɓen hanndi e hoɗugol, ko ɓen hanndi yo ɓeynguure mum heɓu ko ñaama, yo ñawndu si nawni, e ko nanndita tawi ɗum ɗon. Tawi ɗum ko mustahil. Mustahil. Si en fof en hawtitii e ɗum ɗon, natija on ko honɗum? Ɓiɓɓe men ɓe yaltay, ɓe wona yimɓe ɓe ne'aaki. Ko enen non anndi ko jiilu honɗum, ko yirde honɗum faalɗen yo ɓiɓɓe men ɓe wonu. Hiɗen faalaa lonto, fayda golle yimɓe ɓen e jikkuuji yimɓe ɓen no tindini hannde en faalaaka lonto. En faalaaka lonto heɓo. En faalaaka ɗum. Nanndi enen ko yo hattu e meɗen. Mawɓe men ɓen enen ne'iino en fii yen lonto. Ko ɗum waɗi galleeji meɗen ɗi fof, galleeji fulawaaɗi ɗi fof hiɗi lonta. Hiɗi wuuri. E ko nanndi hen, si maayay ko fewndo men ɗo, si yeeboto ko fewndo men ɗo. Ko fewndo men ɗo. Sabu alhaaliiji ɗi wonduɗen ɗi, yo Allahu tabaraka wa taala wonu ballo meɗen. Idan, oɗo ko lanɗo, Abdul Malik ibn Marwana ko lanɗo nun. O ƴetti ɓiɓɓe makko ɓen, o jonni oɗo karamokoojo wi'eteeɗo Imaamu Sa'abi, rahimahullah. O wasiyii mo. O wasiyii mo kadi. Fa qaala, kanko lanɗo on, o wi'ani karamokoojo on, "Ɓee ɗoo ɓiɓɓe am, allimhum, anndin ɓe, ash-shi'ra, gimi ɗi. anndinɓe gimi ɗi. Yamjudu, ɓe tedda. Ɓe ɗum tashtaddu, tiiɗa, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗe. Si ɓerɗe ɗen tiiɗi, ɓalli ɗin tiiɗa. Wa juzza, taƴu, bi maana amma fepputu ma ɗum fembu, su'urahum, cukuli maɓɓe ɗin, tashtaddu, tiiɗa, riqabuhum, daaɗe maɓɓe ɗe. Wa jalis bihim, jooɗudu e maɓɓe, ilyatar rijali, jonde worɓe ɓe, yunaqiduhum, ɓe wiƴondira e maɓɓe, alkalama, haala ka. Ɗum ɗo ko manhajuuji fii ne'ugol ni. Laawi fii ne'ugol ni. Fii wonaa ɗo ne'eede on yo kelɗu, o wona goɗɗum janngo, o waawa lontaade janngo. Lanɗo on, o wasiyii ɗum ɗo karamokoojo o. Ɗum ɗo kelɗinnoo mofte arane ɗen. O wanno lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen hiɓe faamondirnoo. Naa sifa ko jamaa on faalaa hannde kon, yo finkaari woni hakkunde lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen. Ngayngu yo wonu hakkunde lamɓe ɓen e huɗindirgol yo wonu hakkunde lamɓe ɓen e karamokooɓe ɓen. Ko wonaa konteede hannde gorko waajotooɗo wowloowo goonga ko ƴawoowo ka ganngunal ɗo yenna lamɓe ɓen, huɗa lamɓe ɓen. Tawi ɗum ɗon ko sunna ka ko bidi'a non? Imamul Barbahari rahimahullah o maaki ka Sharhu Sunna, "Idha ra'ayta ar-rajula," ha? Yo goɗɗo lannitano en. "Idha ra'ayta ar-rajula," ha? "Yad'u lis-sultan, fa'lamu annahu sahibu sunna." Sahibu sunna. "Idha ra'ayta ar-rajula yad'u lis-sultan, fa'lam annahu sahibu sunna. Wa idha ra'ayta ar-rajula yad'u ala as-sultani, fa'lam annahu sahibu hawa." Fudaylu bun Iyad rahimahullahu o maaki, si tawino miɗo marno du'a jaabotooɗo, ko yeesoojo on mi du'antoo mo. Ko lanɗo on mi du'antoo mo. Ɓe wi'ani mo, miijito ko wonɗaa wolde ko. O maaki, si moƴƴugol lanɗo on ko nafoore denndanangal mofte ɗen. Amma moƴƴugol am min, si mi moƴƴii, nafoore nden ko e an hattata. Kono si lanɗo on moƴƴii, laamateeri makko ndi fow heɓay nden moƴƴere. Idan, kanko Abdul Malik bun Marwan, o yamiri karamokoojo on, o wi'i, "Allimhumu shi'ra," jannu ɓe gimɗi ɗi, maanaa gimɗi dagiiɗi ɗi. Yamjudu, ɓe tedda, wa yunjidu, ɓe ɓanto. Wa at'imhum, ñammin ɓe allahma teewu ngun, tastaddu qulubuhum, wa juzza, taƴu, ma fembu, ma fepputu, su'urahum, cukuli maɓɓe ɗin, tastaddu riqabuhum, daaɗe maɓɓe ɗin tiiɗa. Wa jalis bihim, jooɗude e maɓɓe, ilyatar rijal, jooɗande worɓe ɓe. Ana fayɓe ɓen no haana jooɗodeede. Fayɓe jooɗodeteeɓe tummodira e mawɓe ɓen. Hay si tawi wonaa ɓe, hay ka aranun wonaa ɓe wowlayɓe. Kono nde mokobaaɓe ɓen no tumbodira, yo ɓe tawe. Yo ɓe tawe. Ɓe annda ko honno yewtetee. Ɓe annda ko honno wondirtee. Ɓe annda ko honno fiyakuuji ɗin ƴettirtee. Janngo haray mawɓe ɓen pottike ko kamɓe ɓatti. Si tawi non ɓe ɓannaaka fewndo ɓe woni fayɓe ɓen, haa mawɓe ɓen pottike, ɓe ara ɓe waɗa honno? Ɓe ara ɓe jiɓoo ko honno wattee, ko honno warretee. Ɓe arata ko fuɗɗitotooɓe. Ko honno ɓe fuɗɗitorta, ko honto fuɗɗitetee, ko honno fuɗɗitortee, taa ɓe annda. Ko on muskila wonduɗen. Ko on muskila wonduɗen. En yiɗaa paykun. En yiɗaa sukaaɓe yo ɓatto. Non ko muskila molnaaɗo. Yunaqiduhum alkalam. Haray, qala rahimahullah, ɗo woni lannoode fii gimɗi ɗin. Babu ma yukrahu min ash-shi'r. Huunde ko añaa immorde e gimɗi ɗin, ngol añegol ɗo ko añegol harmugol. Sabu ko mofti kon ayi e yeeso. Alaa juutinde alaa. Qala haddathana Qutayba, qala haddathana Jarir, an al-A'mash, an Amr ibn Murra, an Yusuf bun Mahak, an Ubayd bun Umayr, an Aisha radiyallahu anha, an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Nelaaɗo maaki, "Inna a'zama an-nasi," tabiti ko ɓuri, no tawa e ko ɓuri ma tabiti ko ɓuri mawnude e yimɓe ɓen jurman bone. Ko ɓuri mawnude e yimɓe ɓen bone. Riwayaaji goo, "A'zamu an-nasi firyatan," ko ɓuri mawnude e yimɓe ɓen fenaande. Insanun ko neɗɗanke, sha'irun yimoowo, yahju o yenna alqabilata gorol ngol, min asriha ngol fof maggol. Sabu aaden gooto. Maa ko nandi hen. Wa rajulun e gorko intafa riiwuɗo hoore mum min abihi immorde e baaba makko. Nelaaɗo maaki ɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɓuri mawnude yimɓe ɓen fof bone, hadiise goo ko ɓuri mawnude yimɓe ɓen fof fenaande, ko neɗɗo yennuɗo gorol ngol fof maggol. Yimoowo yennuɗo gorol ngol fof maggol. Sabu e sababuuji. Karamokooɓe ɓen wi'i, hay si tawi wonaa yimoowo, yennoowo gorol ngol fof, maa huɗangol ngol fof, maa ñaawangol ngol fof ko yimɓe bonɓe. Ɗum ɗo ko ko ɓuri mawnude e bone ni, ko ɓuri mawnude e fenaande. Gorol fof no wona bonɓe? Gorol fof waawataa wonde bonɓe abadan. Wano woniri gorol fof waawataa wonde moƴƴuɓe. Woɓɓe goo, si ɓe haɓidi e aaden gooto, ɓe yennay denndanangal gorol makko ngol. Ɓe yenna denndanangal leydi makko ndin. Ɓe yenna denndanangal musidal makko ngal. Ɗum ɗo ko tawa ɗum e ko ɓuri mawnude e bone, ko ɓuri mawnude e fenaande. Abadan gorol fof no wona bonngol. Wano woniri gorol fof wonataa moƴƴugol. Idan nunɗal ngal, si a haɓidi e goɗɗo, innu kaari ko bonɗo, kaari o yoɓataa ñamaande, kaari ko ɗum ɗo, kaari ko ɗum ɗo, embere ko wadduɗon kon. Kono amma wellutugol ɗum ɗon e hoore gorol makko ngol, ngol fof, ko ko ɓuri mawnude e bone. Neɗɗanke diina, neɗɗanke julɗo, ko yo woɗɗito ɗum hattirde e woɗɗitagol. E gorko riiwuɗo hoore mum immorde e baaba makko, inna ben mum wonaa ben mum, ma inna ko benkaari woni ben makko, ma riiwa hoore mum e gorol muɗum. Ɗum ɗon kadi ko tawaaɗo e ko ɓuri mawnude e bone. Aray ko ɗum waɗi neɗɗanke on ko woɗɗito ɗiɗo. En tori Allahu tabaraka wa taala yo faamin en faamuuji selluɗi. O jaɓina en, o nafira en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana. Naam, konto. عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Imaamu rahimahullah, Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ɓe maaki e oɗo risala maɓɓe Usulul Iman, e sengo dey, sengo ley damal anndugol fii Allah, anndugol Allahu e gomɗingol. Anndugol Allahu e gomɗingol mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. قال رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا. Hadiise on ko ɓantaaɗo haa e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki: "إن امرأة", tabiti sonnaajo, "بغيا", baghiyan, bewɗo, bi maana tawɗo golle mum ko waɗugol jina. Tawɗo golle mum ko waɗugol jina. Ndo ko bone mawnuɗo. Ko kabira min kaba'iri dhunub. Oɗo sonnaajo, ra'at, o yi'i, kalban, bareeru, fi yawmin, e ñallal, harrin, wulngal, ngal nguleendi mum satti, yatifu, tawi bareeru ndun no wangaade, hindu jindude, bi bi'irin, e ɓunndu maa woyndu. Qad, tawi ko haqiiqa, adla'a, hindu laafi, kayru bareeru ndun, lisanahu, ɗenngal mayru on, min al atashi, immorde e ɗonka ka. Hindu ɗonka, ɗonɗa, haa ɗonka kan no ebbi taƴugol ɓernde mayru o. Ɓay woni ndu yi'i woyndu, ndu anndi ko ndiyam woni nder ton, ndu ari hindu haylaade, hindu wangaade, hindu jindude sera woyndu ndun, faale heɓugol ndiyam ko yara. Hindu laafi ɗenngal mayru on immorde e sattugol ɗonka ka. Ɓay sonnaajo waɗoowo jina on yi'i ɗun ɗo, fa naza'at, o ɓorti, muuqaha, fa naza'at lahu, fa naza'at, o ɓorti, lahu, fii bareeru ndun, muuqaha, paɗal makko ngal, khuffuwal makko ngal, fa saqathu, o yarni bareeru ndu. Fa ghufira laha, o yaafana kanko sonnaajo jinoowo on, bihi, sabu yarnugol makko bareeru ndu. hadiise on ko selluɗo ken. Ɗo o raɓɓinɗini mo kanko imaamu on sabu addugol mahallu shahidi on. Si wonaa ɗum, hadiise on ko juutuɗo. Sonnaajo on, timmoode hadiise on, sonnaajo jinoowo, himo yahude e laawol ka wula. O ɗonɗaa ɗonka tiiɗuka. O ari e woyndu, o jippii ka woyndu, o ƴoogani hoore makko ndiyan, o yari. Hari himo ɗonɗaa ɗonka tiiɗuka. Ka o yari, o ɗonɗiti ɗon, o yi'i bareeru ndun hino jinda. Bareeru ndun hino jinda. Hindu laafi ɗenngal mayru on. O inni ndu ɗo bareeru, ɗonka hewtaniindu, wa ka ɗonka kan hewtannoo lan ɗon. O annditi non jooni kanko, Allaahu no taaginani mo jippagol ƴoogana hoore makko, ko ɗum waɗi o jippi, o ƴoogani hoore makko, o yari. Kono ndu ɗo bareeru maraa kan on taaga. On saa'i o ɓorti huffuwal makko ngal, o jippi ka nder woyndu. O ƴoogi ndiyan ɗan, o ƴoogiri paɗal makko ngal. Bal hadiise on riwaaya goo no tindini wonde ɓaa tawi ko juuɗe ɗen o woni jogitorde, ɗen anndi jippagol e woyndu maa ƴawgol e woyndu, o jogitori paɗal ngal hunduko makko kon. Haa o ƴawi. O ɓannani bareeru ndun ndiyan, ndu yari. Ɓay ɗum waɗi, Allahu tabaraka wa taala yaafanii mo, kanko sonnaajo on, e bonnere makko nden, bonnere makko nden e tiiɗude e mawnude, Allahu yaafanii mo sabu ko o yarni kon ndu bareeru. Imaamu on, o addi oo ɗoo hadiis e senngo ley ngal ɗoo damal, anndingol en Allahu tabaraka wa taala. Ɗum ɗoo waɗi haa ko honɗum e ganndal annduɗen ɗoo Allah tabaraka wa taala e oo ɗoo hadiise? Ko wonde Allahu tabaraka wa taala ko o siforɗo yaafagol. No o sifori hoore makko non ko o Ghafuur, ko o siforɗo yaafagol. No tawaa e faa'idaaji o hadiise wonde neɗɗanke wota taƴo yurmeende Allahu nde. Bone makko on ko o mawni woo, ko o mawni, wota o taƴo yurmeende Allah nde. Wota o taƴo, wonaa ya an kadi a taƴano mo. On non golle oo ɗoo sonnaajo ko jina. Ɗum ko kabira min kaba'iri zunub. Kono wondude e ɗum ɗum fof, Allahu tabaraka wa taala, Nelaaɗo maaki, Allahu yaafanii mo bone makko on. Naam. Ibnul Qayyim rahimahullah no waɗi tahlilu o hadis ko moolana. Ɓe maaki, sa wattani hilla ɗo, a ndaari golle ɗe o golli ɗen, woni sabu o yaafa, e boneeji ɗi o yaafanaa ɗin, a tawi ɗi no ɓattondiri? Ɗum ɓattondira? Taw debbo tawɗo golle mum ko yeeyugol hoore mum waɗa jina, ko ɗum woni golle makko. Ɗum ko huunde hulɓiniinde, ko huunde mawnude bone. Ko ɗum waɗi o maaki, kanko Ibnul Qayyim, o maaki wonaa golle keneeje ɗen tun woni sabu o yaafaneede oo ɗoo yaafaafuye. Wonaa golle keneeje ɗen tun. Ko ko woni kon ka ɓernde makko, yurmeende e moƴƴere, yurmeende wonde nden ka ɓernde makko, ko ɗum woni sabaabe o yaafaneede. Ko wanno woni, sa ndaari ɗo, a kalkili moƴƴa, a taway go'o ko o yarni ɗo kon ko aaden, sakko on mo tanƴini o yoɓitoyay mo ñande goo, ma o wiyay mo jaaraama, wonaa aaden ni. Ka wonaa hay ko wiyetee kon bahimatul an'am, nagge ma dammuhol ma ngelooba, sakko wona no gasa o naɓoray nge, maa si tawi joom mum hirsii nge, okkoray mo ɗum kucuntiiwu. Wonaa ɗum ɗon fof ka. Kadi ko honto o yarni ndu bareeru? Ka ka hoɗo? Ko honto? Ko ka wula. Hari goɗɗo no sutii mo? Ko kanko tun woni ɗon, kanko tun e ndu bareeru. Tammo maɓɓe on ko Allahu taguɗo ɓe on. Idan wonaa yo goɗɗo yi'u mo inna e o no moƴƴi weltanoo mo. Wonaa ɗum ɗon fof waɗi ka. Anndaa si en faami yewtere nde. Idan ko memmini kon ka ɓernde makko. Ɗum ɗo no woni ko wiyetee kon timmugol ikhlas. Tawde ɗum ɗo ko fii Allaahu tun o waɗiri ɗum ɗo. Wonaa tagaaɗo o waɗani, sakko wona himo tanƴini njoddi immorde e oo ɗoo, maa bete jarnegol immorde e oo ɗoo. Wonaa ka hoɗo o waɗi, sakko wona himo tanƴini goɗɗo no sutii mo, no gasa oo ɗoo weltanto mo, maa jarnay mo, maa okkoray mo, ɗum ɗoo fof alaa ton. Idan ko huunde mawnunde, ko yurmeende tiiɗunde woni ko memmini ka ɓernde makko, fawi mo gollugol ɗee ɗoo golle. Ndaaru kadi ka o jippii ton, ko ka wondi e nambara. Himo marnoo garanti o yanataa ton koygal makko maa junngo makko hela. O maraa on garanti. Mboddi alaa ton maa yaare ŋatay ɗum mo. Ɗum wonana mo masiibo. Ɗum ɗon fof o maraa on garanti. Idan ɗum ɗo tindini honɗum? Mawnugol ikhlas. Gollirgol golle, taa ko fii Allaahu tun golliri ɗe. Wa ma umiru illa liya'budu Llaha mukhlisina lahu ad-din. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Idan ɗum ɗo tindini mawnugol ko wiyetee kon moƴƴugol oo ɗoo anniya e laaɓugol oo ɗoo anniya. Ɗum ɗo kadi no bonniti honɗum? Fikira ko wiyetee kon Khawarij e Mu'tazila. Wonde neɗɗo si faggitike bakkatu njano, ko naatoowo yiite lutta e magge. Ko ɗum waɗi si Allah inni aaya mo on fof annduɗon, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Tan ɗum ɗo fof ko ma'anaaji moolanaaɗi ni woni ko imaamu on faandi e addugol oo ɗoo hadis. Ko tata neɗɗanke no haani faamude. Qala rahimahullah, wa qala, kanko Nelaaɗo kadi o maaki, ndaaren hikma imaamu on. Ina hadisaaji hikkondirɗi ni, ina hadise gooto ni. Ko hadisaaji woɗɗondirɗi ni, hadisaaji sertuɗi. Wa qala, Nelaaɗo maaki, dakhalatin naara, naati kadi e yiite ngen, imra'atun, sonnaajo, fi hirratin, fii ñaariiru, habasatha, o jogitii ñaariiru ndun, laa hiya, wonaa kanko sonnaajo on, at'amatha, woni ko ñammini ndu, maanaa o ñamminaali ndu kanko sonnaajo on, wala hiya, o wonaali kanko sonnaajo on, arsalatha, accutuɗo ndu, ta'kulu, tawa hindu ñaamande hoore mayru, min khashasil ardi, kulloy leydi ndi. Idan, wa bil muqabil, maanaa e ngoya sengo, o addi oo ɗoo hadiise, wi'uɗen hadisaaji ɗin hinaa ɗi gooti, hinaa ɗi ɓattondirɗi, hinaa ɗi jeyduɗi. Wonaa ɗi ɓattondirɗi. Ɓaawo o jantaade fii sonnaajo waɗoowo jinaa naatirɗo on aljanna, yaafanaaɗo bakkatuuji sabu yarnugol makko bareeru, wondude e ɗii ɗoo alhaaliiji ɗi jantiɗen, o hikkiti ɗon jantagol fii sonnaajo kadi naatirɗo yiite fii ñaariiru. Naa aaden de, naa aaden o wari. Wonaa mummunte, wonaa bahimatul an'ami o wari. Bal wonaa hay kanko wari ñaariiru ndu. Ko woni ko kanko o waɗi sabu, ko woni sabu ndu maayi ko. Kono o ɗeɗɗaa ndu, o luubaaki ndu, o sunnaa ndu. Ko honɗum o waɗi? O jogiti ñaariiru ndu. Amma o hippu ndu, maa won no woniri, wallahu a'lam. Ɗum wonaa muhimmu e meɗen. Muhimmu on ko o jogitike ndu. Honno o jogitori ndu, ɗum wonaa haaju men. O addanaali ndu ko ndu ñaama maa ko ndu yara ka o jogii ndu ɗon. O accitaali ndu, ndu yehi ndu ɗaɓɓani hoore mayru ko ndu ñaama. Ndu woni ɗon haa heege ngel, ndu lettori heege ngen ɗon haa ndu maayi. O naatiri yiite sabu ɗum ɗon. O naatiri yiite sabu ɗum ɗon. Idan, ɗum ɗo kadi holli wonaa yo goɗɗo yawito golle, foti ko moƴƴe maa ko bonɗe. Ɗum Nelaaɗo maaki, "La tahqiranna minal ma'rufi shay'a." Hay gooto anndaa ko gollal honɗum wonata sabu o naata yiite, hay gooto anndaa ko gollal honɗum wonata sabu o naata aljanna. Ko ɗum waɗi kala moƴƴere newaniinde aaden yo gollu. Yo terto wi'ugol ko faridda non, ko naafiilo non, yo terto. Maadaama ko ko moƴƴi, "La tahqiranna minal ma'rufi shay'a." Ko wano non kadi bone, hita goɗɗo yawito bone. Ko ɗum karamokooɓe wi'ata wonaa ya ndaaru hajmu bone on, maanaa size bone on, embere bone on. Ndaaru haɗuɗo bone on. Ɗum woni Allahu tabaraka wa ta'ala. No heewi ɓe egganaɗen fii muuɗum, ɓe Allahu tabaraka wa ta'ala tikkani, yiite woni werde maɓɓe, Sabu gollal tawngal no gasa gollaaka, kontaaka nokku goo. Wano en janngi ɓaawo ga, goɗɗo inni goɗɗo wonde Allaahu yaafotaako. Ɗum ɗo woni sabu golle makko moƴƴe ɗen fof boni. Yiite woni werde makko, wal iyaazu billah. Idan o addiri ɗiɗo, ɓannindiri ɗiɗo hadisaaji ɗiɗi. Wa qala Zuhri, Imaamu Zuhri rahimahullahu o maaki, ko honɗum waɗi si imaamu on, ɗum ɗo ko hikma moolanaaɗo imaamu on ɓannindiri ɗiɗo hadisaaji. Jooni si tawi woni debbo jinoowo naatiri aljanna sabu yarnugol Bariira. Si tawino ko ɗin ɗon hadisa, sifa ɗin ɗon nasuuje tun jannga, goɗɗo innayno jaka, si mo faala o wujje, si mo faala o jinay, si mo faala o yara e beere, si mo faala o ñaama e riba, ma dama yarnugol Bariiru naada e aljanna, lanni. O heɓay ko wiyetee kon honɗum? Amnu, hoolagol kanko, o yarni aaden. Wonaa Bariiru kanko o yarni, o yarni aaden. Halas, lanni. Hannde kadi yo waɗu bone ko faala o. Fii wata ɗum ɗon ar e hakkil goɗɗo, o hikki ɗon oo ɗoo hadis. Honɗum? Yewtuɗo fii goɗɗo naatiri yiite sabu ñaari. Fii yo neɗɗo on wonu honɗum? Baynal khawfi wa tama. Hakkunde tamaw e kulol. Wonaa yo wonu hakkunde hoolaare e taƴagol. Naa yo taƴo moƴƴere Alla nden, ko bone makko on mawni wo. Seedee mum, sonnaajo naatiri, jinoowo naatiri aljanna sabu yarnugol Bariiru. Hinaa kadi yo hoolo fewjoore Alla nden. Naa yo hoolo. O inna kanko moƴƴereeji makko ɗin ɗuuɗi to e to, to e to. Sonnaajo goo kadi naatiri yiite sabu ñaariiru. Naa sabu keeferankaaku naadi mo yiite ngen ngoy. Si tawino ko keefeeru nun, Nelaaɗo innayno ko sabu jogagol ñaariiru hara yarnaani ndu, accitaali ndu, ndu yarna hoore mayru, maa ndu ñaamana hoore mayru, naadi mo yiite. Ndu holli ko julɗo. Holli ko on nun. Naa keeferankaaku woni sabu o naatude yiite. Ko sabu bonagol makko e ñaariiru ndu woni sabu o naatugol yiite. Si ko keefeeru no wonaa fii bonagol e ñaariiru wowletee, fii keeferankaaku ngun accee. Idan ko ɗum Imaamu Zuhri maaki, li alla yattakila ahadun wala yay'asa ahadun, akhrajahu. Ko waɗi si imaamu on ɓannindiri hadisaaji ɗin ɗiɗi, li alla yattakila, ko fii wota yongito e gollal mun ngal, ahadun, hay gooto. Min mi waɗii ko moƴƴi, mi yarnii aaden, mi jannii yimɓe, mi waajike yimɓe, yongito e hoore ngal gollal. Ko ɗum waɗi si o addi fii ñaariiru ɗum. Wala yay'asa, wota taƴo kadi, ahadun, hay gooto. Ko bone makko on mawni wo. Ko ɗum waɗi si o addi fii honɗum? Fii ñaariiru ɗum ka? Ko ɗum waɗi si o addi fii Bariiru ɗum. Ko waɗi noon yarnuɗo Bariiru ɗum, ko wonnooɗo waɗde honɗum? Bonnereeji. Ko wonnooɗo waɗde bonnereeji. Ko o yarni Bariiru ɗum, ko woni sabu Allah yaafanii mo. Oo ɗoo lettuɗo ñaariiru ndun, jogitiiɗo ndu, ndu letti haa ndu maayi. Ihtimalan ko wonnooɗo waɗde moƴƴereeji. Kono bone mo o waɗi on ko on nun, ko jogitagol ndu ñaariiru, ñamminaali ndu, accitaali ndu, ndu ɗaɓɓanoyi hoore mayru ko ndu ñaama. Idan ɗum ɗo hawtindirane neɗɗanke on hakkunde arraja'u wal khawf. Arraja'u wal khawf. Pottina e makko honɗum? Al amnu wal yas, wal iyas. Qala rahimahullahu wa anhu marfu'an. E gama e makko kanko Abu Hurayra, hadisi on ko ɓantaɗo e Nelaaɗo. Ka Nelaaɗo maaki, ajiba, haawike, rabbuna, joomi meɗen, min qawmin, immorde e yimɓe, yuqaduna, tawɓe hino ɗowee, ilal jannati, naɓee ka aljanna, ɓe ɗowiree bissalasil, jolo. Rawahu Ahmad wal Bukhari. Ndo tindini siforgol Allahu haawagol. Tindini siforgol Allahu haawagol. Haawagol ngol nanda e haawagol tagaaɗo on. Ko sifa e sifaaji makko, qaida on, alhamdulillahi, ɗa andi. Mo kala e men rewto aqidatu tahawi, aqidatul wasitiyya, aqidatul wasitiyya, defte yewtuɗe ɗen fi tawhidul asma'i was sifat, embere ɗe jannguɗen ɗen, wano mayre en janngaali ko tawata hino yewti fi tawhidul asma'i was sifat. Naam. Ko tawata no ɓattondiri e mayre, e marnde faa'ida e damal muɗum, nde mara ɗimmo kayre kadi e damal mayre, kono ko deftere mettunde fii ko moolana, At-Tadmuriyya. O heɓi feere mayre, o ɗaɓɓa nde, nde Allah tabaraka wa taala muuyi wo, foti no newrani mo o jannga nde. Idan, ɗum ɗo tindini siforgol Allahu tabaraka wa taala haawagol sifa mo o handi e muɗum. Qala rahimahullah wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ahadun, ala hay gooto, asbara, muññorɗo, ala adan, e dow lorra, yasma'uhu, ka woni nanude ɗum, min Allah, hewti Allahu on tabaraka wa taala. Ala hay gooto wonɗo muññorɗo, waawɗo muññaade e lorra. Ka Aarabu non, adan, ada e dararu no serti. Ada e dararu no serti. Ada no heɓa Allahu tabaraka wa taala, kono dararu heɓataamo. Enen anndaa ko no wowlirten ɗin ɗon sennidira, kono ɗin ɗiɗi hiɗi serti. Sa ndaari oɗo hadis, "Wa ma ahadun asbara ala adan yasma'uhu min Allah. Inna alladhina yu'zuna Allaha wa rasulahu." Hadise go, "Yu'zini ibnu Adam." No woodi ka? Kono amma wonde dararu hewtay Allah tabaraka wa taala abadan. Hadisul qudusi wonɗo ka Matnul Arba'ina an-Nawawi, Allah inni, "Onon ɓiɓɓe Adama ɓen, on hewta lorrugol lan sakko lorrol lan. On hewta nafugol lan sakko nafol lan." Na'am. "Yad'una lahu," hiɓe noddande mo kanko Allahu alwalada ɓiɗɗo. "Thumma yu'afihim," refti himo sellinde ɓe, "wa yarzuquhum," arsukude ɓe. Idan ɗum ɗo tindini siforgol Allah tabaraka wa taala muññagol. Ko ɗum waɗi o inni, "Wa ma ahadun asbara ala adan yasma'uhu min Allah." Allahu tabaraka wa taala ko o sabuur, ko o sakuur. Na'am. Rawahu al-Bukhari. Qala rahimahullah, wa lahu, no woodani mo kanko, Imam al-Bukhari, an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, tabiti Allahu tabaraka wa ta'ala, idha ahabba, si o yiɗi, abdan, jiyaaɗo, naada, o ewnoto, o inna, "Ya Jibril, inna Allaha, tabiti Allahu, yuhibbu fulanan, himo yiɗi kaarijo, fa ahibbahu, yiɗu mo." Fa yuhibbuhu, yiɗa mo Jibrilu, Jibril, thumma yunadi Jibril, refti Jibril nodda fi samai, ka kammu, o inna, "Inna Allaha, tabiti Allahu, yuhibbu fulanan, himo yiɗi kaarijo, fa ahibbuhu, yiɗe mo." Fa yuhibbuhu, yiɗa mo ahlu sama, yimɓe kammu ngun, wa yuda'u lahu, waɗane mo ma wallinane mo alqubulu aw alqubul, jaɓanegol fil ardi, ka leydi. Ɗo kadi ko addiri hadise on ɗo ko tinndingol sifa e sifaaji Allahu tabaraka wa ta'ala, ɗum woni yiɗugol. Wonde Allahu no sifori yiɗugol. Allahu no sifori yiɗugol, mo sifori añugol, mo sifori yarlagol, mo sifori tikkugol. Sifaaji ɗi yo hanndi e muɗum feppondirɗi e makko. Tawɗi nannda e sifaaji bani Adama. Nannda e sifaaji bani Adama. Yiɗugol makko, yiɗugol bani Adama na gootum. Wano woniri kanko e Allahu e bani Adama na ɓe gootum. Naam, ka zaati makko kin e zawaatu bani Adama on serti ɗon, ko ɗon sifaaji makko ɗin e sifaaji bani Adama ɗin serti. Ko ɗum waɗi ko raɓɓiɗi kon kala mo ko ɓen inni, mo landike ma, yeeto, sifano lan ko honno Allah haaworta, ko honno o muññorta, honno o yiɗirta, honno o añirta, honno o tikkirta, honno o yarlorta. Lando mo yo sifano ma fii zaati Allah kin, ko honno ki wayi. Ko honno o jaaboto ma? Ko annda. Fii o annda zaati Allah kin no wayi. Ɗum ɗon no holli o jaɓa Allah no woodi? Mo jaɓi Allah no woodi. Ko annoon so inni o jaɓa Allah no woodi, ɗum yaltini mo l'islam. Mo inni Allah ala, ko julɗo? Na o julɗo. Kono himo anndi no Allah wayi. Idan no woniri noon goɗɗo annda no Allah wayi, ko noon woniri goɗɗo waata anndude sifaaji makko ɗin no ɗi fotata ma no ɗi wayi. Amma sifaaji ɗin anndugol ɗi ngol ɗum ɗon na. Himo sifori yiɗugol. Ɗen anndi ko wiyetee giggol. Kono amma no giggol Allah ngol wayi, ko honno ngol fotata ɗum en annda. Wa hakaza. No wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana.